Sakiraaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barkat. Jam e kisan wona e moɗon. Ndenagu Allah wona e moɗon kala keɗotoɗo oɗo wakkati mo kaldam e moɗon fa warde heɗotoɓe caggal joni. O fu mi jowti on mi lamdiki jam moɗon, debbo hen e gorko hen, suko hen e mawɗo hen. Yo Allahu waddan en jam e deƴere e nder leydi meɗen, leydi Mali. Hande le 10 troisième mois 2024 ñalli dimanche. Wajibi tan e dow geɗe ɗe jiyeten e dow geɗe ɗe jiyeten no doga e dow leñol meɗen. Ko adi fuu mi jowtan ƴeewoɓe kam kala ɗo mbawi wonde, mi barkinan ɗum en, mi ñagoto ɗum en du yaafaya eɗen kucci e lewru korka. Jomiraɗo joom bawɗo yo waddan en jam, yen mbawa horirde korka ka jam e cellal, yen mbawa rewde Allah. Yo Allah wartir jam e deƴere e leydi meɗen. Sagiraɓe jaten ko e heɗum toɓɓere meɗen ɗe jogiɗen hande. Toɓɓere arande fuu yo lamditade, ko woni lamdade ɓamde 2019 warde ɗo gonɗen hande ɗo 2024 eɗen andi fay so yimɓeɓe fuu jii jam pullo ka yiye jam, fay so aduna o fuu woni e jam fulɓe ka gonay e jam. Kono en jii ko hayni en sanne, en jii ko wembini en sanne, en jii katin kulle ɗe wakkati fuu jiyeten e nder pulako kanje kaɗata kiɗɗe ɗe haalede, kesi garan tan kiɗɗe donka haalede, ɗum jiyeten. Hoɗum woni ko garten haalde. 8 mars ɓettima ɗeɗo balɗe. En jii 8 mars gaɗɗo o. 8 mars yo français mo noon du hullude rewɓe no kaani hokkede hakkeji muɗum sabi den e ley koɓe kalata ko, e ley ko 8 mars hoore haalata ko. 8 mars wi debbo fey fati hunde gollu ñande munde so wana jooɗo galle muɗum, ñaama yara, gorko mum defa waɗa fu. Ɗum hanno wadde 8 mars. Ɗum woni debbo tottama hakke muɗum, kala ko wowno gollude fu gollata ɗum ñande 8 mars. Wana ƴoogol, wana demal, wana durgol, wana jaago, wana kala ko wawi wonde fu debbo yoppan ɗum ñande munde wiya 8 mars. Ɗum woni debbo hepti hakke muɗum e ley leydi, e ley tubakuɓe, aadaji tubakuɓe ɓe mbi ko ɗum woni 8 mars. Ko jinɗen lamdade noon en jii fulɓe rewɓe Mali waɗi 8 mars fête. En jii won wanɓe e bangeji goɗɗi, won wanɓe du e suudu meɗen, suudu mawndu ndu inde andete suudu tapital pulaku Mali. Won wanɓe toon du 8 mars muɗum. Won wanɓe e boli du 8 mars muɗum fuu du ko fulfulde duɓe kalata. Cereli e baggi ana honka, bomi e caaƴali na jaha ɗo bili ɗum. Min kalni on e haalaji amin ɓettinoɗi, min mbi yimɓeɓe yoɓe paam min garan e maɓɓe fuu goto goto, étape par étape. Sabi de komin jiyata ko. Donc sakiraɓe ƴeewe vidéo ganɗo tapital pulaku Mali. Sakiraɓe on jii vidéo o, en garan nadde e sujet hoto ko jiiɗen e vidéo o hoore mum. So wiyama bureau tapital pulaku Mali 8 mars muɗum rewɓe fulɓe waɗi, ɓe gaɗi 8 mars kamɓe ɓe kepti hakke moɗon ɓamde 2016 fa warde e 2019. Worɓe waraɓe, sukaɓe waraɓe, rewɓe waraɓe, galleji eggiɗi, gure eggiɗe, fay goto anda no foti. Fu anni tuddini Bamako, wala fay ko ñaami, wala fay ko yari, wala fay ko ɗo leloto.
ley ñamaje leli ley ñamaje nguuri ley ñamaje jooɗi ley ñamaje tan ngoni so ni ɓe rewɓe fulɓe Mali wi minen min ngaɗan wi marsi fa min kolla min keɓi hakke amin miɗa lamdori on sakiraɓe onon ƴeewoɓe vidéo o huɗum fuu hakke mo fulɓe rewɓe Mali keɓi e nder Mali mi wiyay ko adi 2016 kono ɓamde 2016 warde hannde 2024 mo gonɗe miɗa lamdori on ngam Allah hoɗum fuu rewɓe fulɓe Mali hakke moɓe keɓi se garten ɓettima e on vidéo e garan e vidéo goɗɗo o dukati on dukati wi marsi rewɓe fulɓe Mali on du ɗum waɗi wi kañum du waɗi fette wi marsi rewɓe fulɓe Mali est ce que eɗen keddo e ɗiɗo golleji sakiraɓe ƴeewe vidéo on ɗon Amadou Amir bismillah mo donc oɗo vidéo mo jiiɗon joni o du waɗi ko wi marsi fulɓe fulfulde ɓe kalata fulɓe nontu ley laabi goɗɗi wonɗo ɓe gaɗi ɗum tan dal nder Bamako par ce que ɗon ka wala ko mbawɗen wiide ɓe par ce que ley bolol ɓe gaɗoyi ɗum ley laabi goɗɗi ɓe gaɗoyi ɗum kono kalaten noon ko e dow vidéo ganɗo dow inde fulɓe Mali sabi de on vidéo waɗi ko e dow inde tabital pulaku Mali ɗon waɗi so tawi on jii miɗen pela président e gollidiɓe muɗum wana hono wañude mon wana hono yidde felde mon ko yidde famminde mo e katin neɗɗo fof ke jiiɗa ɗum so mbawa haalande ɗum ko woni e muɗum sa yiɗa neɗɗo a wawa hollude ɗum a hollata ɗum ko woni e muɗum a hollata ɗum ana golli ko moƴƴi a hollata ɗum gollata ko moƴƴi nde jiiɗaɗe holla neɗɗo fuu tawan a yiɗi jomum na jomum ko wondi ko woni ko a yiɗa bona sabi de minen miɗen nangiri tabital yo tabital amin min fuu e puis yo tabital amin min fuu ɓi pullo fuu ɗo wawi wonde kaalo fulfulde ñayro culture fulɓe fuu jeeyi tabital ɗum ka fof ko yimɓe ɓe paama yimɓe paama du min kaalowo min mi wana journaliste kono mi kaalowo hakke am sharia Mali no hokki ɓi leydi fuu haalde hakke muɗum soko tentade ko woni e dow leñol maɗa ɗum fof keɓe paama ɗum du so wiyama fulɓe nani mbare fulɓe mbarete jamma ila ñalawma Allah wanta e ɗum fenande noon kono min miila rewɓe fulɓe ka kana wadde fette muɗum wiide kañen kepti hakke muɗum sabi de onon woni ɓe worɓe mun e mbarete onon goni ɓe ɓiɓɓe mun e mbarete onon goni ɓe taniraɓe mun e mbarete onon goni ɓe bandiraɓe mun en worɓe mbarete so onon ni on mbi on gaɗan fette on keeɓi hakke mun miɗa lamdiri on gam Allah hoɗum fuu hakke mum mo kemɗon le rewɓe fulɓe Mali inniraɓe am e mawniraɓe am e mammiraɓe am miɗa lamdi on gam Allah hoɗum hakke mon mo kemɗon so tawi on keeɓi hakke mon oɗo mbawi haalande min nde no wawi tawi ndi faama kono miɗa miila tan on keɓay hakke mon donc en garani e tan dow sujet hono vidéo en jii o juwi to tabital to o waɗi tabital mo Abouso ardi o ton ɗum waɗi boɗen keɓi andude ne e tabital dillere ana e muɗum dillere honde woni e muɗum ngam mari mani joɗaki ɗum woni e muɗum ngam mari yeddi sariyaji muɗum ɗum woni e muɗum ngam mari abu ronki hawrinde ɓiɓɓe fulɓe ɗum woni e dillere wonde tonne nenno toujours eɗen jaha tan eɗen jiya hono komin kalta ko komin mbiyata Abou rendinayi fulɓe ko toujours miɗen jaha tan miɗen jeeyi ɗum ɓangoya toujours ɗum yahatani ɗum ɓangoya Abou an laami tabital pulaku Mali 28 mandat ma timmi kono a heɓay wadde ɗum e renouvelé katin soko goɗɗo wara soko an hoore ma ngara a heɓay wadde ɗum tafo kono a andi yimɓe ɓe kaali e dow muɗum wi a sendi fulɓe nenno so an a yoppiti rewɓe fulɓe Mali kati jooɗo e nder on bureau tabital gotal kati mbiyana ngaɗa wi mars altilami Allah enen hoore men ƴeewen tan salla komin kaalata ko e golleji golliteɗi ɗi salla ɗum fuu ɗum wona gotum no altilami Allah
mi jowtan moƴƴuɓe Allah tawete en kala ko wawi wonde fu moƴƴuɓe tawete. Wallahi yimɓe gon tabital yimɓe tabital, wallahi yimɓe gon tabital yimɓe fulɓe, wallahi yimɓe gon tabital janguɓe anduɓe ko kaani tewtande fulɓe hakke muɗum. Kono yina danda fu dande haɗata. Président min pellirtama mere golleji maɗi tan min pelata, golleji maɗi tan goni ɗi moƴƴay. Nenno Pamadou sa wawi tan duttoɗa caggal, wi marsi wawa wadde e dow tabital Pulaku Mali to kawral wala, wi marsi rewɓe wawa wadde, ɓen andi. Sabi de wana ni rewɓe fulɓe Mali yetti foti eɓe ɓuri ni hewde. D'ailleurs du ɗeɗo majjereji tinnoɗen itten hen yimɓe ɓe, tinnoɗen iwen e majje. En sakiraɓe ɗo ñaaga nde pamerton vidéo o hakkille moɗon andon kulle ɗi min kalata e abude wana hono minen kalata ko eɗe makko ɗum waɗi so minen kalade eɗe makko, gollidiɓe makko ana hen, kanko hoore makko ana hen, eɗen keddoyi ɗum tan. Watti fu probléme ngaji tan, probléme ngaji watti fu probléme ngaji tan, probléme ngaji. Wallahi leñol ngol fa e ngol yurmini fay haalde haala maggol jaati a ronka andude ko kalata, par ce que nde kalda fu wodan ɗo ɓe yimɓe ɓe ɓarorima donka andude fof ko mbiyata. Tawni aɗa yiya fenande woni hen, min miɗa yiya fenande woni hen, goɗɗo ne yiya fenande woni. En jii inniraɓe meɗen e mawniraɓe meɗen e bandiraɓe meɗen e babbiraɓe meɗen ɓen joddi ɓen jaadi tribunal, ɓen goni tribunal. Eɗen jiya babiraɓe, mawniraɓe e bandiraɓe rewɓe e inniraɓe ɓen ana tribunal batte sharia yeddama, batte jiɓruji waɗi e wote élection rewɓe ɗum sharia ana jokki e caggal muɗum biltaki iway e juuɗe juge en tafon ana e juuɗe ɓen. Enen ɓen gotuɓe jiyeten hoorejo jaɓa wiide ketin an a waɗi sukaɓe ma, a waɗi ɓiɓɓe ma, a waɗi hoddiɓe ma, a waɗi gollidiɓe ma, a waɗi ɗum e dillere, aɗa tili ketin aɗa ɓeyda nden dillere toujours nden watta continuer. Ɓe mbiya a moƴƴinowo. Wallahi hono komin mbi on ko mi haalino e haalaji am ɓoyɗi, mbimi mawɗo nanowo haala sukaɓe muɗum, mawɗo pewreteɗo nani, mawɗo calotoɗo haala sukaɓe muɗum. Ɗum mi haalni on ɗum e haalaji amin ko ɓittino gilla ñande, gilla nde ɗum fuɗɗinde. Neno toujours ɗum tan jiyeten ana warana ɓeyda ɓangude e golleji. Kono noon ko ñaagotomi Pulako tan ɓe tinno jaati, ɓe anda hakke rokkatake hakke tettete. Fulɓe Mali e million ngaji kewɗi non, e million ngaji kewɗi. Paamen sen dendi hakkille goto en jahan to woɗɗi, en gollan ko heewi, en gaɗan ko heewi. Naɗa ñaaga nde en fuu garteten e goonga, golliren goonga, anden du ko goonga woni ko wattinta. Ɓingel Adama kala ko gollirɗa anda sa golliray goonga sakitoto perda. Nden noon golliren goonga salla leñol men ngol ana wawa yarde yeeso. Sakiraɓe ɗum wonno ko jinnoɗen haalande bandiraɓe meɗen, andinde ɓe wallahi leñol men ngol sen nangodiray golliren goonga wallahi en jata fay nokku. So won ganɗo ko fewani holle mani waɗi ko fewani hollite. Nden no peloje ɗe min pelata ɗe fuu ko yidde fa moƴƴa o tan, ko yidde andinde e yidde andinde ɓiɓɓe fulɓe kala wonko gonɗen ko fati jeggiten ɗum. Hoɗum gonɗen ke rimɓe andiraɓe du hinne e gollididde e dow goonga, ken andiraɓe enɗam ndobete ɗen. Nden no tinnoɗen kala ko golleten golliren ɗum e goonga. Ko
jiyeten mawɓe men ɓen oño ko kollitemɓe goonga. ɗum woni ko nafata en, ɗum woni ko moƴƴata e meɗen. nden watta so enen du en jottoyima toon fof tawi eɗen mbawi biltude hoore meɗen, eɗen mbawi biltude ɓiɓɓe meɗen. sakiraɓe, yo Allah wattu en e lawol moƴƴo. ɗum fof jowtama e kuuɓal mon e kiɓɓal moɗon. yo Allah wartir jaam e deƴere ley leydi meɗen. ɓe ñaagui Allahu taala o kaldal e kawral gongal e leydi ndi, yo Allah wan tawe ɗum woni kaldal e kawral moƴƴal garowal e ɓiɓɓe leydi ndi. so Allah ɓiɓɓe leydi ndi fof no wawa nadde damal gotal, yaltira damal gotal. torraji e caɗele gonɗe dow leydi ndi so Allah no hunco. yo Allah faabo en, faabo alsilama kala. mi jowti on kala lamdiki jammal. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.